Assalamu alaikum bandiraɓe, jam wali mon kala pulluɗo woni so pulloy jam wali ma magi ziarni wala bandiraɓe onon gandi élection ji men ɗi jawri jawɓe cellal tawonde mais ƴeewe ɗum ɗo ɗum ko o woni résultat fiable bandiraɓe ko région jinjelo ƴeewe ko ɗum ɗo taw woni monsieur Amadou Ba ko gagnaki ko heddi ko fof ko kanko gagne hay Touba ko nder Touba rek woni ko gagnaki mais région Touba o ko Amadou Ba gagni ɓe mbiya ko addi Amadou Ba yaltani directement kanko gagni Amadou Ba ko noon Allah tagi mo kala ko watta ko ma laaɓanamo cer ɓayta ha hande vraiment résultat ji ɗi jaltidani ɗum addi ha hande o wi ko tardi ko fof ma wona 11h walla midi so tardi wona midi mais ma 11h walla midi o yaltu o haalana yimɓe ɓe résultat ji fiable woni taw joni résultat ji ɗi fof ɗi famama bandiraɓe gañiɗo ɗum ɗo fof on ɗon hay deuxiéme tourné ala ɓeɗo e gowti ɗum élection garɗo fof nde kamɓe nanan ɓe gañima dulaji ɗiɗi rek ɓe immoɓe waɗa jubilé ɓe gañima bandiraɓe on jii Fuuta kala gañiɗo Fuuta on lamto leydi ndi Fuuta tan mi yi e bureau de vote ko yata o ɓorniri Jomaye ko yata ujunaje 10 neɗɗo bandiraɓe ɓe ɓooyi ɗum haalde Fuutankoɓe enen fulɓe Sénégal jetten Allah e Fuutankoɓe bandiraɓe noon ko yettira Allah mi yii darde yimɓe Koltanaɓe mbamide yimɓe Fuladu kadi ɓay vraiment ton kadi en mbaɗi ɓe ko boni vraiment oɗo victoire ala ko goɗɗo wawi hen haalde so wona enen jetta Allah en gagnima dès la première tour deuxiéme tour kam ala ƴeewe ɗum ɗo waɗa rouge tan woni ko Amadou Ba gagnaki ko heddi ko fof ko enen gagni donc bandiraɓe a yeeso ko lawol mi haalanno so pullo jokkata ko lawla mi haalanno wona o wattu mi abbi Amadou Ba duuɓi jelo minen kala haala ɗum donc minen so wona gew o gasiya min gara minen ko depuis avant min jiita gueɗe ɗe ɗum no bandiraɓe Amadou Ba tan neɗɗo ko bandu